bandiraɓe tedduɓe daroɓe ayao sahel tv min calminimon min gaddanamon kabaruji garanɗi min ɗo henne hande hono nangodiral woote lundo leydi ndi ɓe kolliti wonde ɓe mbawi e wasde tawtorede hono woteji garoji ɗi ɗum ɗo noon ko gam hollude ɓe mette mabɓe wonde honono juɓɓudi goomu kalfinaɗo o woteji on o woniri ni saabu ɓe ɗaɓɓino e laamu o yo goomu o waylite kono noon laamu o notaki ɓe hen ɗum no woni jagol ngal kalfinagal ko faate gueɗe nder leydi jaɓani notade ɓe hen hono biyeteɗo wuul mawludu mo ganduɗa ko kolliɗɗo ko jiɗɗo wonde candidat e horyagal leydi nde o holliti e wonde goɗɗe ɗe no jaari ni henne fewani ɓe hay hunde wonde goomu o biftama guila joni ɓe kolliti noon wonde ɓe mbawi wasde tawtorede woote ɗe ɓe mbawi tawtorede ɗe kadi e tawa so jencudi ndi yaltini ko fewani ɓe calo ɗum o holliti noon wonde ɓe pelliti so tawi woode mabɓe jaaɗo hono deuxiéme tour maɓe balluɗum kamɓe fof e wasde hawrude e candidat goto kono noon so tawi woode mabɓe jaaɗo deuxiéme tour maɓe daaro ɓe balla ɗum ha wawa folde e ɗeɗo woote kanko wuul mawludu noon o haali ɗum e koye kawrale jandiyankoɓe ɓe mbatno kamɓe nangodiral hono woote lundo leydi ndi ha joni hono golle puɗɗinoɗe ɗo henne to jagolngal leydi meɗen kalfinagal cellal gardogol professeur Kane Boubacara ina jokki ɗum ɗon noon ko gam yurnitade ko yewiti e bangge golle duuɓi jawtuɗi teki noon hitande ndeɗo yawtunde ɗum ɗo ko beele ma wawde e hono yurnitade kala ko wawi ngakkude e nder cellal ko wawani waɗede beele ma waw timmitinede e wawde kadi hono ɓedde e gueɗe mbaɗaɗe ha timmiɗe ɓeydo kadi moƴƴitin ɗumen to no hannirta ni ɓe kolliti tan e nder ɗeɗo golle wonde kamɓe ɓeɗo tawtoraɓe ɗeɗo golle goto foof yo wat tinnade muɗum no hannirta ni beele ma waw ɓeydude tiɗgol golle hono cellal e nder leydi meɗen kanko jagorɗo o holliti e nder ɗiɗo duuɓi hono jagorgal ngal ngal wawi yarude yesso no fewi ko bangge cellal ko fate bangge hôpitaux ji e bangge kadi e safaruji e bangge gueɗe goɗɗe cafrorɗe ɗum foof wawi nade leydi ndi ko ɗum ɗon noon maɓe mbawa kadi wallude hono nokkuji gonɗe nder laddata ko cafrirɗi ha jomumen mbawa ɓeydade e mbawa ko mumen no hannirta ni jagorgal leydi men kalfinagal rendo e sukaɓe e rewɓe ɓe juɓɓaninɗo henne ñalawma windere ko fate bangge sukaɓe wonduɓe caɗele haala ɗum ɗon noon waɗi ko e ñalawma windere o mo ganduɗa windere nde fof hina mawnina ɗum ɓe mbawi heɗade toon e fuɗɗode ɗeɗo ñalade hono hollito ko yewiti e bangge hono keeriɗe haala e sukaɓe e caɗele kadi gaddoje ha cukalel wona joguiguel caɗele e bangge haala holno ɗum ɗon safrotto ɓe mbawi ha joni hono noddude dendagal yimɓeɓe yo ballodir beele ma mbawa faladon ɗeɗo gueɗe kanko jagorɗo o wawi ƴettude toon konngol o holliti wonde ɓe juɓɓini e ɗum ɗo ha joni ko e yidde wallude ɓeɗo sukaɓe ko noonne kadi kamɓe wallidiɓe mabɓe foof ɓe kolliti wonde maɓe mbawa wallodirde e nder ɗeɗo golle ha ɗum ɗo wawa nattude e nder ɓeɗo sukaɓe patrona leydi meɗen timminino golle muɗum ɗe ganduɗa ko hono dental muɗum kuuɓal ɗum ɗo noon ko gam yidde sembinde eɓɓoje tokose eɓɓoje kakidiɗe ono wawde wallude jomumen ha mbawa wadde hono ɗeɗo gueɗe tawa ko jomumen mbaɗa eɓɓoje tokose eɓɓoje kakidiɗe bawoje nafde yimɓeɓe no hannirta ni ɓe timmini golle ɗe ɓe mbawi suɓade noon ha joni hono gollorde hesere ɓe cuuɓi biyeteɗo mahmoude wuul imam ko on ɗon ardina golle ɗe ɓe cuuɓi kadi wonde hono jonde ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni e humpitiɓe woni ñeñƴuɓe mbawɓe wallodeɓe e miijaji ha ɓe mbawa kadi jokkude golle ɗe e golle faggudu e jeyi keeriɗo no hannirta ni tawa kadi ko eɓɓoje e tokose e eɓɓoje kakidiɗe ɓe ɓe ganduɗa ko koreji ɓeɗo windannoɓe ɓe ganduɗa ina nanga ina coka toon to kaso dumbirde leydi to ɓe woni biyeteɗo hono Abdourahmane Wuul waddadi e cheikh Wuul Jiddu ɓe ganduɗa ko nangaɓe gam tumede ɗumen ina cakta kabaruji ɗi ndewani lawol kabaruji fenade ɗum ɗo noon koko yewiti e kalis biyanoɗo ina mofta toon to leydi imara arabe ni tawa eɓe tuumi ko laamu o mofti ɗum toon kono noon tan hono ñawoɓe leydi ndi ɓe kollitino wonde ɓe mbaɗi witto ɓe tawi ɗum ɗon wodani kamɓe ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo noon koɓe nangaɓe gam tumede ɓe wonde ɓe cakri kabaruji gaddoji fitina kabaruji kadi ɗi gona gonga koni woni koreji mabɓe mbaɗi seppo darima e yesso dumbirde to ɓe ɗaɓɓiri laamu o yo woppuɓe yo woppuɓeɗo ɓe ganduɗa ko nangaɓe koɓe toñaɓe
ko ni woni tan a joni balde jawtude hen ono kambe be do sukabe be bindino wonde won kalisaji mofta ton to imara arabini won bankeji ina tuma non ko yimbe lambe mofti men ton kono non tan hono parc national be kolliti wonde dum don wodani be badi wittu mudum kambe kade walidi mabbe ton to leedi imara arabini kono non wodani dum don non kala mo ganduda ina tuma no saktude odo kabaru jomum ko fawate kugal ko e dow dum woni be do sukabe dido nanga bandirabe teddube ndaraba ayaw sahel tv ko dum do wonno kabaruuji garanno dum en ha sa goddo yo en gon e den ka geno